Lefol men 19ɓol. En puɗɗoriima innde Allah jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuuli e kooho makko ɓurnaaɗo, Muhammadu, yo jam e kisal ngon e mum, biiɗo: On baraaɗo ngam dandude fittaandu mum ko cahodinɗo. On baraaɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahodinɗo. On baraaɗo ngam tabitinde neɗɗankaagal mum ko cahodinɗo. Hettiyankooɓe amen tedduɓe, on calminaama e innde, on manaama e jettooɗe. En jetti Geno toowɗo o nde hokki en semmbe e kattanɗe artude hannde jokkude taro deftere Professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri Sawru Ganndal. Eɗen ciftina tan, falindi gaaci belɗi nana toon ɗi ko Maabo Suudu Paate. Hono musidɗo men Haadi Samba Tabakali mo Juude Guuriki. Ene huufi haalirde nde musidɗo mon Sherif Ba mo Cilbe Mban Samba Gural Baaba Leñol. Njaaranoɗen ko e tayre tataɓiire deftere nde, Debbo e Suka e Renndo Ɓaleeɓe Afrik. E hello mum 123, tawi ngonnoɗen ko e ngonka debbo Arabe. So en ƴeewi no Nulaaɗo, yo jam e kisal ngon e mum, wondirno e suddiiɓe mum, en tawat wonde omo yurmino rewɓe, te omo teddinno ɗumen no feewi. Won yaaruɓe ni ko yumma ɓiɗɗo foti ɓurde teddinde e baamum, sabu tampere on tampi e makko. Gorko ko ardina ko fof, janngo ene jeyaa ko joomum naamnoto ɗum gondigal mum hakkunde mum e joom suudu mum walla e suddiiɓe mum. So tawi ko kiisɗo o wonno, ɗum ene waawi rewde mo haa naanna mo jeyngol boom. Debbo e gorko gooto heen fof no Allah tagri ɗum, won ko fecca, won kadi ko haɗa. Gorko ko yiɗi wonde yumma ko fof waawaa saawde ɓiɗɗo lebbi 9, rutto muynina ɗum. Ɗum ko debbo Allah fecci ɗum. Debbo kañum e gorko poti hakkillaaji, kono leƴƴi fof ene kawri wonde so artii e hare, ko gorko ɓuri ɗum waawde, sabu ko kañum rokka doole. Jiyoowo ƴiiƴam ella walla ƴiiƴam fiilayru, so wiyaama waawaa ardaade juulna, ene foti waawde deeƴde hakkille kala mo daraaki e jiiɓuya, sabu joomum ngantu ene waawi ɗum heɓtaade lewru fof walla nde jibini fof. Renndooji fof ene kawri wonde debbo ko waawi heewde faayiida e toowde kaala ko fof, ko gorko tan resata mo. Alaa fof ɗo yiyaa rewɓe ene ndesa worɓe. Ndeke noon gaddoyoowo o so ardinaama galle ene foti waawde gasde, tawde ko waɗi koyɗe ɗiɗi fof e heewaani yumtude. Lislaam ko ɗum ɗo ƴeewtindii nde fecci geɗe hakkunde debbo e gorko. Wiyooɓe ene mbaɗa hannde debbo e gorko huunde wootere, ko o woni fof goɗɗo o ene waawi ɗum wonde, ngoni ko e yeddude tagoore. Ko waawi heen wonde fof, kamɓe wiyooɓe aɓe momta diidol tagoore diidi hakkunde gorko e debbo ɓe, ɓe ngaddanaani aduna o ko daɗi ko wonnoo e dow mum haa jooni ko alaa. Ɓe ngaddini ko caɗeele bonnude galleeji e renndooji. Joofnirten wonde debbo Aarabe gaagaa caɗeele ɗe wondi hannde caggal nde Lislaam mahi e renndo Aarabeeɓe, ene foti yettude ooɗo diine tigi rigi, ƴeewa to itti ɗum e to addi ɗum. Woto añɓe Lislaam koomtu mo haa o yejjita ɗum ɗoon. Jooni noon payen e debbo ɓaleejo e renndo mum. En njii dow holno debbo nanngiraa e renndooji tuubakooɓe e Aarabeeɓe. Ko famɗi ko fof ene waawi wiyeede debbo fonndanoo ko e gorko, mbiyen ni ko gorko fawanoo e dow mum. E renndooji ɓaleeɓe, geɗe ɗe ene ceeri no feewi. Ko adii ko fof, ɓiɗɗo debbo nanngiranoo ko no fawre nde Allah liɓi e jinnaaɓe mum ni. Dikkoraade ɓiɗɗo debbo boom jeyaa ko e maale malu dewgal. So yimɓe ndesndiri ngadiima dañde ɓinngel dewel, ko maale dewgal mumen ene waɗa barke. Ndeke noon ɗo kam tigguyel dewel wiyetaake yo ubbe. Ɗum ɗo tan yoni e hollirde holno ɓaleeɓe nanngirnoo debbo e renndooji mumen. Debbo waɗanoo ko fawre walla teddeendi e renndo mum alaa. Waɗanoo ko ɗaɗol guurnowol ngoon renndo. Ɓaleeɓe nanngunoo ko rewɓe njeññata leƴƴi, sabu ko kañum en njibinta sukaaɓe, ndiwna ɗumen. Ndeke noon debbo waawaa añeede no añranoo e renndooji ɗe njiiɗen dow ɗii ni. Debbo ɓaleejo dambanoo ko gila Misra hanki, debbo uddanoo ko e lobbugel mum kañum e sukaaɓe mum. Ko goonga noon, Firawna kañum ene waɗantunoo rewɓe mum nokkuuji ɗi ngannduɗaa wonaa belaaɗo fof yaha toon. Ɗum ko galleeji carinooɗo e leydi makko ndi fof, tawa woni e mumen ko rewɓe ɓe coklaaka no feewi to laamorgo to walla ɓe njontaaka. Ko e ɗiin galleeji needi sukaaɓe toppittenoo hade maɓɓe naatde e juuɗe jannginooɓe e harbiyankooɓe Firawna, halfinanooɓe heblo maɓɓe. Ko e majji kadi ko wayno koltu Firawna e yimɓe mum sañetenoo ñoote. Wittooɓe fof ene nanngunoo wonde debbo misranaajo ko debbo mo hiiɗanoo ko wonnoo, baawnooɗo yahde to welaa, nde welaa e wondude e yamiroore jinnaaɓe walla joom galle. Kiram hay sinno ene woodnoo yettanooki ɗo yettinoo e renndooji ɗi njiiɗen dow seeɗa ɗi. Debbo wiyetanooka ma muurnoo haa majja, te so ina yalta alay sago ma yaada e gorko deenoowo ɗum e ñokintooɗo ɗum. To bannge dewgal, debbo Misra hanki ene siifondirtanoo kaayitaaji ceedtotooɗi hujjaaji mum hakkunde mum e joom galle mum. E ɗiin kaayitaaji wiyaama wonde debbo ene jeyantunoo hoore mum jawdi walla kaake ɗe ngannduɗaa joom galle mum alaa heen laawol illa wonda e yamiroore makko. Ndeke noon ene foti teskeede oon kam gorko waawaa jeyde ɗum no gorko Grek walla Rome walla Aarabe jeyrunoo debbo mum ni. Misranaaɓe hanki cuuɗataano rewɓe mumen. E nate ɓe ngacci gorko e debbo keewi ko sinngondirde walla sawndondirde e geɗe aduna kala. Ko gorko daññoo e moƴƴere e teddungal fof renndannoo ko e joom suudu mum. Misranaaɓe ene paarnortonoo rewɓe mumen, ene teddinno ɗumen ne kay. Sabu hay ko faati e janngo neɗɗo, so joomum mahanii hoore mum qabri mo hono mum alaa fof, yejjittaa joom suudu mum. E ndaɓɓa, Misranaaɓe worɓe ko waawrunooɓe e rewɓe mumen tigi. So ɗum yawti, renndo fof ene jogii caɗeele mum. E Misra hanki, so gorko juumi haa waawni debbo, heɓi ɗum, ñaawetonoo e mum ko taƴgol kaake. Misranaaɓe mbaɗirtunoo noon ko gooŋɗinde wonde ko neɗɗo bonniri ko, ko heen kuugal foti yande. Ene laaɓi kam ɓee ɗoo pijirtaano waawnude debbo. Sinno ko nii leyɗeele tuubakooɓe gaanduɗe hannde e ko ɓe mbiyata e Farayse récidiviste mbaɗatnoo. Récidiviste woodataa, sabu hay sinno yiɗi nii waawataa. Debbo ene hormanoo ndeke e Misra hanki, kono kañum ne wonno fonnoo waade. Debbo yindirde e debbo hono mum haa joomum en miijoo wondude e suunde walla e feeñde, ɗum ene haɗanoo e Misra hanki. Wiɗtooɓe heewɓe ni nanngi ko ɗum woodaano toon no ɗum woodirnoo e Grèce hanki ni, haa addani rewɓe duunde wootere ndiin leydi darjirde rewɓe yindirde e koye mumen. Ko ɗum saabii konngol lesbienne pirannoongol rewɓe lesbo waɗtude firde hannde rewɓe yindirɓe e koye mumen. Debbo ene fonnoo kadi reende ndimaagu mum. Debbo desaaɗo so nanngidanooma e gorko, joom galle mum ene waawi ñaagaade ceergal. Kono haaɗantaano ɗum ɗoon, sabu sariya leydi ndi yamirnoo ko yo gorko o fiye looci 1000, debbo o kañum hinere mum taƴe. Hinere taƴeede no waadata e looci 1000? Ma won wiiɓe waasde hinere mum ɓuri mettude e fiyeede looci 1000. Ɗum ene gasa taw piyaaɗo looci 1000 o heddaaki heen. Kono e wiyde bittoowo gooto, heewaani rewɓe Misranaaɓe ubbitaaɓe tawa kine mumen ene taƴa. O wiyi geɗe ɗiɗi ene mbaawi ɗum addude. Geɗel gadanel ngel wona tawa rewɓe Misranaaɓe keewaano goopi baaɗino jinaani. Geɗel ɗimmel nge walla tawa ko ñaawooɓe ɓe njurmino tan haa ɓurti, calii kine maɓɓe taƴe. Haa jooni e wiyde oon bittoowo, kañum hakkille mum ɓuri nanngude ko njurum ñaawooɓe ɓe rewi ɗoon. Ganndo gooto Grek ene wiyee Hérodote jaŋtiima wonde won Firawna gooto meennoo wumde, wiyaa wumtinta ɗum ko coofe debbo desaaɗo mo meeɗaa jinde. Kono haa jooni e wiyde kanko Hérodote, oon Firawna jooɗiima ko juuti hade mum dañde ko wumtiniri. Ndeke noon rewɓe Misra hanki ene ngoopannoo tigi, kono ko njurum worɓe tan wannoo heewɓe e mumen danndude kine mumen. Ko goonga noon, hay hannde debbo mo hinere taƴnde jarabi worɓe e mum ustoto no feewi. Ene waawi ni yahde haa joomum ronka dañde desɗo ɗum haa maaya. Ene laaɓi ɗo ɓurnoo faandeede e ngal ɗo kuugal ko hulɓinde rewɓe haa ndeeƴa e dewle mumen, kono wonaa haa kine mumen taƴe nde ngoopi fof. E yeru, Debbo Aarabe haynde Lislaam darni sariya nde, so woopi ene woni e dewgal, fonnoo ko darneede e pencu, werle kaaƴe haa maaya. Ɗum ɗo kam ene woɗɗondiri no feewi e yaadude e hinere ŋurmitaande. Daña gorko ni so naywaani no feewi walla hawraani e eloowo tigi rigi. Kono winndannde Fulɓe Maasina ndokki en nde ɓuri laɓɓinde njurum ɓaleeɓe Afrik njoginoo e debbo. Daarol addani en wonde Murtini Buubu Arɗo Galo, jaambaaro maasinanke jaɓnooɗo tuubde naati e diine e yonta Sheehu Aamadu, ko salaade mo sariya larbo debbo wardude ɗum kaaƴe haalaaka. Fulɓe e aada mumen ko tiba suudu joomum walla comcol mum larbortonoo, kono kañum memetanooka. Jonde debbo e Misra hanki ene fecci wittooɓe. Ɓe heen mbii ko debbo hay sinno ene teddinanoo rokka geɗal, waawaano diwde won nokku to bannge laamu, waawaano wonde harbiyanke haa halfinee koyɗe konu, waawaano jooɗanaade leydi mum e leydi ngondi, waawaano wonde laamɗo ɗo ɗo worɓe fotɓe laamaade ene ngoodi. Ɓeya mbii alaa, e Misra hanki fof iwannoo ko e debbo. Laamu e hoore mum to bannge kosam, ko bannge kosam heɓretenoo, saka noon geɗe keddiiɗe ɗe. E wiyde maɓɓe, ko ɗum ɗo ni addantunooɓe suɓaade jeewo Firawna e cuuɗi laamu leydi ndi. Oon aada nde nattunoo reweede tigi rigi, ko ndeen Misra fuɗɗii dañde caɗeele bonɗe to bannge njuɓɓudi laamu. Waɗi noon, wattindinoo laamaade ko Firawna jilluɗo, ɗi ngannduɗaa yummiraaɓe mumen ko arani en ngonnoo. Ko waawi heen wonde fof, jeewɓe Misra hanki ene njeyanoo e joom geɗe en. Te fodde njeegomo e maɓɓe, e wiyde won e wittooɓe, meeɗii laamaade leydi ndi. Won wiyɓe rewɓe meeɗɓe wonde Firawna en e Misra hanki, ko ɓuri sellude heen ko ndiwaani tato. Wona jeegom, wona tato. Ɗum kam ene famɗi so waddaama e keeweendi worɓe laaminooɓe e njuuteendi nguurndam laamu Misra hanki. Ndeke noon, hay sinno ko kosam rokkatnoo laamu e Misra hanki, debbo heewaano fiileede Firawna. Kono haɗataa haa jooni debbo ene heewnoo tiiɗndi e pinal ɓaleeɓe Misra hanki. Ma en ngartoy heen e lefol men garowol so Allah jaɓi. Salli ala Muhammadu.